musidɓe tedduɓe mboɗo arta noon e kabaruji ɓurɗi tengtude e nder oɗo saaha Agnam Goli ko toon gaddotoɗen guelongal festival. Guelongal noon ko guelongal Baro mo gandanɗa hoore ma ɓurɗo andirede Agnam Amadou Baroyel. O waɗino toon festival mo gandanɗa hoore ma o indiri ko président de la république Macky Sall gam rutude ɗum teddugal. E nder oɗon festival noon kanko guelongal o waɗi ko sikkanoko gam eɗen gandi caggal nde Kalidou Wege poufa pompal gage toon to Ɓoyi Diawe. Yimɓe hewɓe cikkano wonde ko Kalidou Wege suusa fawtude koyngal mum toon to ganduɗa wonu e Agnam. Guelongal wi ɗum ɗon ko haala, kono noon caggal haala woto haala gollo golle yo golle gollo haala. Kanko guelongal ina wayno on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Aliou Thiofi e wondude guelongal Kalidou Wage guelongal addiɓe toon to Agnam e wondude Souleymane Barka Ba mo Matam. ɗum noon festival makko o ina wayno pijirloji mbaɗi hen, kono kadi discours aji pattamlami ɓe mbaɗi toon gam Kalidou Wage no yetti no ƴetti micro nde o wi wonde ko yo justice waɗe hakkude makko e Farba Ngom. So tawi justice waɗaka e sunde ma waɗe e weñje. Guelongal noon wi wonde so tawi Makki waɗani justice kamɓe Agnam naɓe ɓe gandi no ɓe mbaɗirta justice. ɗum noon e nder oɗo saaha kanko guelongal ina wayno ko kanko woni mo yardete ataye ɗon ɗo gandanɗa hoore ma woni Agnam. sen gummima toon noon payten koye naboudage noon eɗen gandi ko kewɗo wadde layifaji ene heewi haalde konguɗi ɓutti. won noon ko haali o wi wonde daaraji ɗi ko caysayagal ɗum woni ko waɗete toon nde tawno guila e wiyeteɓe wonde ko ustage uji actuellement nanateɓe e nder téléji walla wiyeteɓe wonde ko joguiɓe daaraji ɗiɓe mbaɗirani ɗum so wona hay batte ko waddirde hen caysayagal. ɗum noon ene wayno oustage Matar Sarr portimo plainte kanko naboudage. kono noon won wiɓe wonde Sénégal lo ay ko Kumba jogo nene e Kumba wasde jogade nene e tawno wonko neɗɗo haalata so tawi koye nder galleji diine mawɗi ɗi woni hay batte ala ko wiyete. nde tawno hande e nder leydi ndi koko jiiɓi, nde tawno sa ƴettima ceerno a portete plainte nanneɗa e nder prison. sa ƴettimo noon Allah walla joofima nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbiya wonde haaju men ala hen firti wonde ko diine o ɓe goni ko waɗi ɗum commercialisé. ɗum noon sikki ala wonɓe gandanɗa hoore ma jalti jaadani e ɗum ɗon te naboudage ko haali ko ene tengti ko gonga. nde tawno toon to Touba ina wayno bakkenaji goto ene jogui noon daara fodde nogas e nayi cukalel ene wayno o violi ɗumen, kono guila nden faade joni en nanani yaltuɓe Bara Diagal ene mbiya wonde ne portamo plainte. gartaten koye regret eɗen gandi o resino mo resi o noon ko Gambien noon holliri wonde ceergal waɗi hakkude mabɓe. kono noon ko saabi omo residira e regret wona yidde par ce que regret koko liggimo ene totonnomo ayeji yo moomo ene yarnannomo hunde kala. kanko Gambien o noon holliti wonde ko kanko géranno koppareje regret koyno MMA hay contrat ji makko ɗi o signinte ɗo hen par rapport côté ha joni lambaji makko ala fof noon ko wiyani wonde yummum regret. ɗum fof e wade noon ene wayno ceergal jooli hakkude mabɓe ɗo ɗo kaldaten ɗo. kabaru noon ɓurɗo jojjude e nder oɗo saaha ɗum noon ko ɗum woni ko APR jewtata hewɓe ne jogui hen kulhuli waɗede validé candidature on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Bassirou Diomaye Faye. ɗum noon eɗen gandi kanko Bassirou Diomaye Faye omono e dumbirɗu ndu comme ne Sonko ni. Sonko caggal ne wawa yaade ene wayno noon wonɓe o jaggodirnoɗo junggo kañumen ɗaccama jeehi ko hen jeeya on mo ganduɗa ma kañum woni Bassirou Diomaye Faye. actuellement noon ɓe gonno koye ket ɓe dañi fodde 1.5 millions ɗi gandanɗa hoore ma ɗiɓe potete wawdode campagne. kono hewɓe militant ji APR mbi wonde vraiment APR waɗi cuunayagal nde tawno ɓe potani ɗaccude oɗo yaaha. nde tawno soɓe ɗacci oɗo yaaha jomum ne jogui hen kulhuli beele so tawi o huccodiri e Amadou Ba o nawata arara e o wonta wonde Sonko en ene gummo prison ene paata paale. ɗum noon wonata ko woytorandu e gacce bonɗe e APR. ɗum noon eɗen gandi beele ko ɗum wawata wonde walla ɗum wonata ko woni yesso danani guite. nde tawno 25 février ko joni so tawi Allah lamɗo haaji wotomo yaadi hen. ɗum noon ɓoyata inchallah ma yimɓe natan campagne. kono wonnoɓe recours aji ene wayno noon hewɓe hen candidature uji men mbaɗa ko validé. so tawi ɗum ɓenni noon après banda men tedduɓe musiɓɓam horsuɓe sikki ala ɗiɗo élection ngaji ko élection ngaji jiiɓiɗi ɗi jogori wonde.
ha saha goɗɗo so tawi gueno haaji konngol wonta gongol e laawol gongol.